Fulɓe ne keewi wiyde, so tawi aɗa duusa koɗo, kootoowo, poɗɗa yaarude ko to faytu. So tawi yimɓe noon nginniri neɗɗo innde waccoore teddungal ko ngenndiyanke, yo taw yimɓe ɓe ne nganndi holi darnde joomum, joom nden innde foti daraade. Kadi yo taw ginniraaɗo innde nde ina anndi holko firi nden waccoore e haqiiqa. Sabu ngenndiyanke ina foti tawa daranii ko ɓamtude ɗemngal, wuurtinde pinal e ngootaagu leñol. Tawa joomum ina wondi e cuusal, ina jogitii neɗɗaagal, ina yooɓii katantaagal, ina yiɗi, ina yiɗani leñol mum ɓamtaare, tawa kadi ina haɓee to foti, ina masla to ɗeɓi bonde. Tawa kadi o furgaani yowtude hujja leñol, o annda wuurde saɗaani, saɗi de ko wuurande banndum en, wuurande ɗemngal mum, wuurande leñol mum. Ndeen noon, kala ngenndiyanke ina foti o jannga Pulaar, hay so omo janngi ɗemɗe goɗɗe, kala ɗemngal njannguɗaa, a wonataa tumaranke to ngal haaletee ina moƴƴi. Kono noon, ngal tawɗaa ngal, sakku ngal nde pawaa heen keddiiɗe, waaw ngal nde mbaawaa keddiiɗe pawaa heen. E kala kadi ngenndiyanke yo janngin ɓesngu mum Pulaar, yo waajo galle mum, waajo hay yaadi mum yo janngu Pulaar, yo winndu Pulaar, yo haal Pulaar. Sabu ken daɗaaɓe ngonɗen koye abbaade. En daɗaama to binndol ne feewi. Ewa, leñol fof ngol njiiɗaa ɓamtori ko binndol mum. Anglais en ɓe ɓamtori ko binndol. Gila e hiéroglyphe, toon to Misra ko binndol. Ewa, Français en ɓe ko binndol. Chinois en ko binndol mumen. Hindu en ko binndol mumen. Perse en, Farisiyankooɓe ko binndol mumen. Hay Qibɗiyankooɓe Misra ɓe ko binndol mumen. Ɗum noon, leyɗeele ɗe Portugais en fof ɓamtori ko binndol mumen, wonaa binndol jananol. Ɗum noon, gooto fof yo winndu Pulaar, yo haal Pulaar, yo haalnu ɓesngu mum Pulaar, gila e jeeyirɗe, haa e dente, haa e nder galle, haa e cuuɗi gollirɗe, mbele Pulaar ina ɓamtoo, ƴellitoo, daña fodde mum e winndere he. E daranaade noon ƴellitaare pinal, pinal de janngetaake. Pinal koko wuuretee, ko pinal nganndon haaletaake, pinal tabitinte e nder nguurndam. Sabu ko pinal woni jelogal hakkunde leƴƴi jiiduɗi guri ɓalli. Ko pinal jelata leñol, coynoɗaa neɗɗo tan mbiya pullo nana ara tawa ina woɗɗi, hakke kilo ne hakkunde mon. Ɗum ko pinal waɗata ɗum. Gila e ɓoornugal makko comci, haa e ko sinde e makko, ina heɓtina mo, ɗum ɗo ko pullo foti waade ni, walla ko capaato foti waade ni. Ma walla o haala ɗo konngol tan, nganndaa o foti wonde ko ngol leñol. Ɗum noon, pinal ko jelogal e ceerndowal leƴƴi jiiduɗi guri ɓalli. Ndeen noon, so tawii pinal ƴellitaama, jeyaaɗo e maggal fof heɓtinee heen. E ngenndiyanke ne foti daranaade ngootaagu leñol. To bannge ngootaagu leñol noon, fulɓe mbii, won ɗo ŋatata e ɓanndu ma, ko junngo ma tan foti yahde ɗoon. E ɗum noon firti, ko ayiba ɓiɓɓe leñol ma ngol saaktetaake e kaalirɗe he, nawetaake jeere, haani haaɗde ko hakkunde mum. Sabu mbii, comci gonduɗe e soɓe kaani wuppeede ko nder suudu. So bannde suuritiima, anna suuritiima, ɓe mbii koddiijo ma, bannde ko koydiijo ma. So teddi a teddat, so hoyi a hoydan e makko. Ɗum noon, koddiijo ko koydiijo. Neɗɗo so ina fooɗa ngootaagu leñol, yo fuɗɗoro hoore mum. Yimɓe mbaawaa dañde ngootaagu haa tabita, tawi njiidaani feere, njiidaani faandaare, mballondiraani, ɓerɗe mumen ngonaani goote. Ko maa gooto fof ñobba ɓernde mum haa ɗaasɗa, haɓa e koongu haa foola, riiwta peccoor haa woɗɗitoo, nde nanondiral e paamondiral waawa dañeede heen. Yiɗde wiyde tan, alaa e sago neɗɗo jogoo faandaare. Kala mo alaa faandaare woɗɗoyta to fayi. Alaa e sago nganndaa ɗo ngummiɗaa, nganndaa to ndewataa, nganndaa to paaɗaa. So a ronkii anndude noon to paaɗaa, yiyata waɗa anndi to ngumminoɗaa. Tinne, wote momte musol ngol ndewnoɗen haa njettiɗen to njettiɗen ɗo. Mbele janngo e jam so wiyaama nduttude eɗen ndefta e pele men momtaaki. Ɗo yo Maali Hamma Maali. Ganndal e dokke Allah. Laamu e dokke Allah. Ɓesngu e dokke Allah. Jawdi e dokke Allah. Heɓde hokkiro e jikku joomum de. Sanne. Gonɗo hoɗo nde laamɓe. Ngol hoɗo nde seeranɓe. Ngol hoɗo nde mawɓe. Ngol hoɗo nde aynaaɓe. Ngol hoɗo nde remooɓe e reenooɓe jawɗeele mumen. A yenaani Mouhamadou Seydi Elimane. Mi yii Keetu Busu joom ñalaaɗe. Gorko duumko laaw dokko daabeeje. Njaatige Bruxelles mbo salaaki bateede. O koɗɗo e étage mo yoɓaani luwaas, moƴƴo faamallaay. Tan Hammaat Mamoud Sawa Abdou Sampaati. Aali Kimmi Keetu Ousmane to Busooɓe Golleere. A yenaani mi Abdullahi Ibra. Dewɗo men ndoondi. Wacca wiya Demba Ibra, Soh Pullo, joom ndaariyanke. Debbo darnde mo raɓɓiɗaani hakkille, pamaro semmbe mo famɗaani miijo. O funeere keɓi Ousmane Abdoul Hammad Oumar Amadou. Woro Dooro. Fulɓe ne mbaali leydi Olanda. Eyi, banndiraaɓe, so a ronki anndude ɗo ngummiɗaa, yaa taw aɗa anndi ɗo paaɗaa. So a anndaa ɗo paaɗaa noon, rutte ɗo ngumminoɗaa, yaa taw aɗa anndi ɗo ngumminoɗaa. Ngenndiyanke, ko ɗum waɗi heewɓe ene nginnitoroo ngenndiyankaagal, tawi njogii ko paandaale ɗe ngalaa balal. Hannde, Allah fecca neɗɗo e haalirde tan, yimɓe mbiya, "Kaari ko ngenndiyanke." Ɗum noon, so waccoore ardii nii, wonata ko lewlewndu dulel ñoomre. Ine yaawi jappilde, kono kadi ine yaawi ñifde. Wayi tan kono Fulɓe mbiyata ni, resam, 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 heewi rewde heen ko seeram, seeram, seeram. Ko alaa e sago noon ngenndiyanke jogoo miijooji moƴƴi daɗɗaɗi, jogoo tuugnorɗe moƴƴe to batte ganndal, joomum jogoo cuusal e yarlitaare ngam ɗowde ginol leñol ardo, tawa janngo e jam so haalii ine jogii heen hoolaare e nuunɗal, so haalii lunndotaako ko fodi ko, so fodii ine ɗoftoo fodoore mum. Kala ko haali waɗa ɗum, tawa kadi noon ine jogii fiɓnde e faandaare. Ko heewi heen noon ko paandaale, paandaale ɗe njuutaani, tuugnorɗe ɗe kadi ngoodaani. Ɗum noon, banndiraaɓe, ɓiɓɓe leñol, wonki renndo, onon ɗanniyankooɓe, haa to nganndee de ko tato ɓamtata leñol. Sagataaɓe yarlitiiɓe, annduɓe sirŋiniiɓe, e alɗuɓe wakkiliiɓe. Ɓeeɗo so ndenndii, leñol ɓamtoo. Njaɓen ardondirde, njaɓen rentude, njaɓen janngude. Wota en ngonde hoɓɓe jamaanu hannde o. Arno waɗande mon nde ɗo yeewtere ko giɗo mon, sehil mon, denndaɗo nguurndam, sehil Fulɓe kala. On woni Basiru Amadou Tidiane Ba, ganndiraaɗo Koda Ba. Golloowo e saaktirde Jam Sahel. Yo jam reendu en, banndiraaɓe. Weltiniraama ɓiɓɓe leñol ngol kala. E paandaale ɗe de ko yo moƴƴu feewa. So waɗii pergitte, ngaccon hakke, ummoraaka. Ɗum noon neɗɗo reenaaka, neɗɗo timmaani. On njaaraama. Yo Allah newnu goongol kadi.